musidɓe tedduɓe on calminama eɗen ɗo e guesa ceerno ɗo Faba no mbiɗen ni ha joni eɗen kuccodirɗo e Sadibou ko adi foof kankone ko goto e ɓiɓɓe Madina Gounass naaɓe jooɗi toon to leydi Gambie kono kankone amo taweɗo e nder guesa ceerno ɗum noon Sadibou mi salmini mi calmina yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV. Assalamu aleykum sen meɗen Fitirla TV mi salminimon mi juurimon woni weltare kadi nde garɗen ɗo ete e wuuro men teddungo machallah en goyni en mbaɗanɗen ni kadi hikka kadi e garti kadi e dow jaam alhamdoulillahi rabbil alamin. Hol nden hitande an puɗɗiɗa arde e pellital kadi holno mbaɗirɗa hen intégré? Ha hande ko yettere Allah no fewi par ce que minen hitande noon puɗɗi arde pellital nden ko miɗen bayta 2008 mi puɗɗi arde pellital ɗum miɗen ceerno amen tan wino ceerno Aliou Ba enen duwonomo yo Allah yurmo yafamo eyyi kanko ceerno Aliou Ba to Banjul kanko wonno ceerno amen kanko umminno amin kadi nde min goni bayraji Tokose min ko ala no min poti min mbaɗa e oto tan mi wiya mi gara mi dawa guesa ceerno nden noon nomin gardi noon min puɗɗi arde seeɗa ha joni battumi wawde heɓande hooram ha jalta ha Allah waɗi parmi jangde puɗɗimi arde hooram pellital ko le 2010 puɗɗimi to basam mi garmi pellital. eyyi hitande hikka nde holno garduɗa e holɓe garduɗa? eyyi hitande hikka kadi gardumi kaccatal Gamɓe toon to Banjul kamɓe gardumi mi arde mabɓe kadi e keewal min gari ɓuuri fodde 200 personnes min gari ke bus min ƴetta yimɓe e lawol he min gara ha min jetti e wuuro men teddugo wuuro Madina Gounass min noon tawi mi watti arde pellital guila mbiɗa famɗi puɗɗimi arde pellital ko joni hannde woni 17 ans min arde pellital premiére gadannomi ko weelo ha ɓoysa gaddumi moto ha ɓoysa gaddumi oto alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum fof ko guese ceerno he ɗum fof ko pellital kadi eyyi tawi gueɗe kewɗe ne keeɓe heɓateɗo ko ɗo tan heɓate. Holko ɓuurma welde e pellital e saaha pellital balɗe gonteɗe ɗo ɗe? ko ɓuuri kam e welde ko foof ko kawral ngal e almudagal ngal kadi foof ko almudagal ngal par ce que a yiyata neɗɗo joɓaɗo walla neɗɗo tan mbiɗa no findinede umma daw ala a yii hande ne tooɓa wawi sa yi wonɓe ko tan a wiyat ala ɗum wawa yaltinde sinno jomum ɗum e guesa mum wonno wa arta ɗo foftoto wi hande kam ɓeyɗa hande ko journée repos e noon garden e Allah ko balɗe sappo ma en ndeman ɗum ceerno ko ɗum hay sinno guese ɗe gaasi beddaji Madina ɗi ma en ndemde ɗum on aadi kam e ettini ɗum ceerno balɗe sappo ɗe eɗen ñagoɗo Allah tan ko cellal e sembe e kattan e kadi ceerno men kadi ɓoyide e yesso e jeese meɗen so yi onon fof on gari ɗo e hande e waddi yimɓe interview ko almudagal tan hay sinno chaine o walla YouTube o walla ɗum ɗo fof so yino tooɓa ƴetta caméra ji ma walla machine ngaji ma fof haɗa waɗɗum e less jaam he ko almudagal tan. Hol erago ngo joguiɗa e ɓiɓɓe Madina Gounass naaɓe walla ɓiɓɓe dental Madina Gounass saabu won jeeyaɗo e dental Madina Gounass tawi hoɗani ɗo e Madina Gounass hol erago ma fayode e ɓen? eyyi ko adi foof neɗɗo wota ɗo gimmiɗa ɗo wota yawɗo on en jii neɗɗo foof ɗo wawi wonde neɗɗo fof ɗo wawi wonde lasɗi muɗum yeɓata ko ɗum eyyi so tawi Allah feccima tan a jeeyama e dental Madina Gounass ko gueɗu tigi gueɗu ngu noon ko an hay goto renantama ɗum ko an renata ɗum hoorema no dendanta ɗum hoorema woni ko sembe ma e poos ma e almudagal ko adi foof sukaɓeɓe mbiɗa wiyaɓe yooɓe almudagal ngal yooɓe tengte maggal par ce que neɗɗo so ala almudagal walla jeunesse hande sukaɓe hewɓe éducation woni comme no banggal jangde walla banggal agriculture walla banggal ndema ɗum foof ke base muɗum ko needi heɓato woni éducation éducation noon sa heeɓi ɗum ɗo gummiɗa ɗo a anata tigi ɗo gummiɗa ɗo takanma a wasde ande woni enen gan ko waɗa e men ko ala dengal nga jahata jeeya ɗum hen so yi ɓiɗɗo Gounass nayi walla Madina jeyata nde piiɗa hoore makko foof mo hay sinno fiya hay sinno haafis o yaltani makko ma ɓuran cellude yalte makko woni juulu makko woni dewal Allah makko woni tottude mawɗo needi muɗum fodde muɗum woni kadi jurmune goto hakkude meɗen o jurmodiral ngal mawɗo yurmo suka rokka mawɗo needi ɗum ɗo tan keɓata ɗum kadi a yiyata neɗɗo wona e guesa walla neɗɗo wawi wonde foof diine mum no toppete ɗum tan ɓuuri kam welde e dental he ɗum ɓuuri kam welde kadi e pellital jour uji mbaɗanmi ɗo ko foof e waktu julde jottima tan mbiɗa ko ƴeeŋe ha juulen so juulama noon waɗe fade salatu waɗe dow enen foof kadi Allah tawten en kadi jour goɗɗo kadi ɗum ɗan balɗe sappo ɗe ko dewal Allah tan woni ɗo hete dewal Allah ngal noon no rewini e façon ngaji ɗi foof
woni e ndema woni e wallodirde ɓe ko nguura gaddata ɓe ko ndiyam ɓe ko jeele pewnata ɓe ko motoji naworde yimɓe ɗum fof kadi ɓe ko otoji ɓe ko dabaji ɗum fof nanɗe e ngo wuuro Teddungo ɗayiɗe guese no bayni sa yi caggal men ɗo hannde ko barmeji fodde barmeji capanɗe walla barmeji nogas nan pecceɗo ɗum fof ko yimɓe ñama ɗum ha gasa machallah wona neɗɗo goto feeri ɗum ko almudagal tan waɗi ɗum ɗo kadi e tigui a jarama Sadibou min jettima annene e darde nde e katantagal ngal no mbiɗa ni kadi wasiya mo mbasiɗa sukaɓeɓe ko hunde wande fayida pellital no mbini pelliɗo anani ko ɗum waɗi saabi hayso ene tooɓa walla hayso koye nangue eɓe daari e pellitgol nande ceerno annene a jarama min jettima e darde nde e katantagal ngal ɗum noon Adnan Thiam nangan en karallagal ngal bisimilla Adnan a salminama a juurama bege caméraman gandanɗa bes caméraman e ndi wolo